bandiraɓe musidɓe tedduɓe yeɓiyankoɓe Pindi TV en jetti gano en juule rasul sallam en garti e kattande makko kanko Allah subhanahu wa taala filande bandiraɓe yewtere men wiyetende gande jarale noon hande kadi en gartidi e mawɗo men tedduɗo mawɗo galle o wiyete ko Abou Samba Diop ma en gar noon e toɓɓe ɗi gandanɗa hoore ma tabarkal machallah sababu o ko gorko mo gandanɗa hoore ma ɓiɗɗo fuutanke baɗɗo fayidu biyeteɗo Abdoulaye Wolle Ndiaye mbo Medina Gounass. Abdoulaye Wolle noon heewi teddude taw ko haala Allah teddude ɗi gandanɗa hoore ma tabarkal machallah ko ɓooyani ko tan en nanino mawɗo Abou Samba Diop ene jofo ɗin ɗon teddude ha tengti noon e teddude ɗe ganduɗa ma o dañi fartaŋe dañde ɗum toon to ganduɗa ma woni caggal leydi meɗen. Alors joni o en mbatta so wona dokken konngol mawɗo Abou Samba Diop calmidiren e makko caggal majjum gatten e ɗen ɗon teddude ɗi ganduɗa ma kanko Abdoulaye Wolle Ndiaye o dañi fartaŋe ƴeewen teddungal garwonil ngal holno yaari e mawɗo Abou Samba Diop. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Abbas a jarama caggal yettude Allah e julde e nulaɗo yettude jignaɓe men e jignaɓe mumen sernaɓe men e sernaɓe mumen artude en ɗo e jubbude e hunde e namne ɗe namniɗaɗe ko jarnade bandiraɓe no feewi ha tengte Djiby Dieng wondude Fatim Moussa Ndiaye wondiɗo makko Ali Fall monto o e dendagal gollotoɓe ɗo ɓe jettiɓe kamɓe foof ko kala ko ɗum yalti ma won joni guila e lewru Kowaka wonɗo mbannomi yewtere e goto radio ji wonɗo Gambi mboɗo haala hen ɗen teddule e wodi musidɗo goto noon sa e safo sifna wiyami a jokkitani teddule ɗe beele wona ka jiɗɗo jingande dende walla ka jiɗɗo yanade ɗum e ko nandi hen ha Allah waɗi yewtere men lewla communication ɓennon ɗo nde woodi ko yalti hen seeɗa e natti wadde ko ɗum woni ko kalɗa joni ko ɗum woni ko jiɗɗen haalde ɗum woni ko jiɗɗen sembinde kadi mi wiya Ablaye wona tan fuutanke eyyi ko ɓiɗɗo leñol ngol foof ko ɓiɗɗo Afrique foof ko ɓiɗɗo Sénégal foof saabu yaademo Jolof o watton forage uji tati wiyeteɗo yang forage uji tati taw ko pattam lami o hokka Masi forage gadgol Ibrahima An gollo ɗon e ɗon wonko ɗum firtata sooda kadi ambulance médicalisé ɗon e ɗon wonko ɗum firtata fewnide kadi musée mo ganduɗa ko guila e Alboury Ndiaye ko kañum wonno wonko ɗum firtata ko wadde Ablaye ko foof en ma e garta ɗum ko goɗɗum sallah jaɓi inchallah aɗa andi fulɓe no kewiide so ɓiɗɗo jibnama so nafi tan en général o wonata ko ɓiɗɗo yimɓe fof ndendimo so tawi noon o nafani seɗa nakki koko jibnama makko tan kewi herrademo wadde enen mbawi wiide Ablaye kañum ko foof en jeeyi ɗum wona e on fannu noon en nani ko ɓooyani ko woni teddude pattam lamiji ɗi ganduɗa mo hewno ɗum dañde e nder aduna foof kono hikka walla ngol lawol en paami omo dañi teddude ɗiɗi baɗɗe fayida toon to caggal leydi teddungal garwonil ngal holko mbawɗa simtan en hen e mawɗo Abou Samba Diop. A jarama Abbas no wayno gadigal ngal koye nder lewru Kowaka ndu e lewru Kowaka ndu miijademi Amérique cowuji gonɗe aduna o fitinaji ɗi Dubaï waɗama ni ga waɗama ni hakkillam wone silamoɓe caggal leydi wonmo noddumi tan wimi Abou Diop hadema kuppude mi ala crédit wiyanam babam yo yenam naggam neldami mi arta par ce que mi wonki artude laaɗe diwoje ɗe natti diwde komin juukiɓe ga henno fitina ira e Amérique o won ko noon tan wimi o wi kam ko hadema salmindemi yallah teddine hadema kuppude mi ala hay batte wiyanam babam yo ittu naggam yeeyanami neldami daña no gartirde ngala ga hay komin ñaami kanko Ablaye noddumi namnade wonɓe caggal ɓe holno goori o wi kam denni yo hakkille ma deej o wi ɗo ɗo gonɗen wimi eyyi o wi ko lamɗo Dubaï o hoore mum ummi kañum ɓesgu mum tawi ɗo jippinomi ɗo mbi welata ɗumen waɗami arami wonda e mumen e galle mumen mi jokkita Kowaka ka e nder galle muɗum lamɗo Dubaï o eyyi lamɗo Dubaï o wona hunde wemde en jetti Mamadou Bassir Sall nde o heeɗiɗen kaala ɗum o heeɗi sonwa seeɗa nde o fiɗɗum kanko Mamadou Bassir Sall koɓe kaale makko ko ma en kaal ɗo wonde tedduɗo ɓi tedduɗo dañat tan ko teddungal ngal Allah faɗanno ɗum ngal fondu malandu moƴƴo julto koye pooli mawɗi aaɓeɓe ko yimiyankoɓe mawɓe ɓe kaali teddungal makko e foddeji makko e on ñalawma ɓe mbi an a ummoto ɗo gonɗa to aɗa jogui ɗo gonɗa ɗo jeyɗa ɗo waɗi kisal kono min jiiɗi ko wondude e ma min taƴdeyma e Kowaka
woni foro ɗe o wi min koye lew ko hemen woni Abbas sa ƴeewi ɗum ɗo fof no wayni ɓiɗɗo Afrique najo ɓiɗɗo jeyaɗo leñolngol ɓiɗɗo pullo mo ganduɗa koye men jeeya so dañi ngal teddugal ina hani ɓe beltano ɗum saabu lamɗo Dubai wona kecce ina jogui yimɓe ha heewi hollude kañum ɓesgu muɗum foof ɓe nan ɗo ɓe nani ga kono welata kam sowona Ablaye ummoɗa to gonɗa to an koye kisal e ndenka Allah gonɗen enen foof kono welatami ko min e ma e ɓesgam gonɗen e gallam he sabu mboɗo yinma ɗum wona hunde wemde wadde won dañatno ɗum saabu min nani won wiiɓe hen ko Ablaye Ndiaye joguiɗo Elton o e ko nandi hen wodi wiiɓe est ce que wona Ablaye Niakate Ndiaye footballeur wona ala ko Ablaye Wolle mo Medina Gounass Ablaye Medina Gounass on jii e nate ko kanko tigui tigui wonde ɓeeɗo dañde ngal ɗo teddugal e miijanade joomum e ndenne dey won ujunnaji yimɓe yaaɓe nan toon jeeyoyde mbaɗi bloqué e nokkuji goɗɗi laana ndi o jotako laana yahata kisal ala ndenka ala hay somo jogui hoore makko kisal ngal Allah waɗanimo e ko jaani hoore makko so tawi ko kanko soodi so kanko mahi so yoɓat so tawi lamɗo poɗɗoni mbimi ummima ƴetti ko kañum e tawimo wi ala ko welatami Ablaye so wona nga gonda e am e nder gallam o ɗum ɗo Abbas mbe sikki ko teddugal ngal famɗade no feewi won dañatnoɗo ngal hannde ma bayyin ɗo e banggueji foof ma addu o tinnum e ko nandi hen kono kadi kanko Ablaye yaafomi won natti kewɗe ɗe o wiyani yomi yaltino won kadi ko jitantumi hooram min komi bittowo Mamadou Ly mo mboya mboɗo yettamo no feewi so wi so mboɗo haala jamante on omo weltere no feewi kanko Mamadou Ly en jettimo wondude hamme Amadou Ly kañum ko noon wiyata en jettiɓe kamɓe foof ndewindimi ko golliyankoɓe Abbas batas Gambia ɗanninoɓe toon no jeeya goro e Sale won e Libéria pentanama jimɗi sukaɓeɓe pentan ɗumen jimɗi ayi Abidjan caggal fayisi Abidjan naɓe pentanama jimɗi ko ɗanniyankoɓe jimɗi baɗɗi fayida e sukaɓe rewɓe yontaɓe jimanno e nder tugundeji e nder dewle gatten to Gabon wuddu leydi guilay tan Lewomba ha El Hadj Oumar Bongo guilay Albert Bertin Bongo ha Oumar Bongo Ondimba Gabon naɓe jimama jimɓe bandi fayida te ko ɗanniyankoɓe Abbas mi wiya fayis naɓe jimama jimɗi baɗɗi fayida e sukaɓe rewɓe mbiyanno woy tuba woy liyo tuba ko wojja noppi tuba ko wojja noppi Allah no wawi karne ma majja longoɗo ma caama e ndiyam beele mbasa windude yellam saabu sa windi yellam ayi tan moye Fouta e Coumba Mama Demba e Munna naama boye Faris e Allemagne to maaje cokaɗo no nguura diƴƴe mbaala pendo sukaɓe rewɓe jimano ɗanniyankoɓe wadde Faris naɓe jimama no mbiɗen joni ni walla fendo jenggaɗano yomi yata paya walla fendo Abbas ɗanniyankoɓe en Amérique jimaka te Amérique naɓe gollimo golle baɗɗe fayida eyyi saabi ɗum ko nde ɗanɗe ɗe puɗɗi nde ambi fuɗɗi yiitede tigui tigui nde tawi ko Dambodu natti tawi hankkandi ko Tenol natti ƴogol natti Umour natti hankkandi dinguiɗe ɗe ɗeɓe fusde ɓe natti yimɓeɗe no feewi kono mi arta e jamantere joɓantere ɗanniɓe ko ɓooyi holko saabi ɓe jimaka saabu dañɓe ɗeɗo telluɗe kaalen joni e gona tirɗe tokose golliɓe ko jamantereɓe golle ndiɗo leydi saɗa andi ndiɗo leydi Abbas aɗa andi ngoɗo wuuro Dakar won kuɓeje ɗen bertotoɗa a hoddirta ko ɓalejo jeeyi taw ko jamantere jewɗumen ɗum nan ɗo e nder ndiɗo leydi e leyɗele goɗɗe leyɗele gonɗe wadde ko Ablaye dañi koko teddugal manggal no feewi so fottuno hanki ne rewɓe mbaɗata hanki tugunde ne mbaɗata wiyete Umour taw ko mottoɓe suwoɓe duusoɓe maɓe dañi yimede jimɗi baɗɗe fayde saabu koɓe golli ngal ɗo teddugal ko teddugal gadanal ngal jetteten mawɗo Dubayi saabu golle mum iidi muɗum e makko teddinde en neɗɗo meɗen ngal ɗo ko teddugal ene jeeya teddugal Ablaye Wolle ha tengten ɗuɗo lewru Kowaka e nde ɗo hitande ngal ɗo teddugal ene keewi noon kono ngal ɗo ko teddul hay jeeya ko noon mawɗo Abou ɗum ɗo kay teddugal ɓurata ɗum mawɗo Dubaï woni lamɗo Dubaï so tawi erima ɓiɗɗo Foutanke walla ɓiɗɗo Sénégal naajo walla ɓiɗɗo mo ganduɗa ko basorɗo tigui rigui e nder Afrique a faami ene wiye Abdoulaye Wolle Ndiaye ene jeeya e meɗen ene jeeya Medina Gounass woni ɗum ɗo ngal ɗo teddugal ɓe sikki teddugal ɓurata wawi haadde
ɗum noon ko yettude e vraiment kanko lamɗo Dubaï o kadi ko duwanade kanko Ablaye mais également duwanade par ce que an aussi vraiment yo Allah woppume leñol ngol ko juuti sabu aɗa nafa leñol ngol no feewi kono haadani ɗon mawɗo Abou elle won teddungal gongal kadi ngal ganduɗoma kanko Ablaye walla jay kadi o heeɓi ɗum holngal teddungal eɗe keewi garta eɗe keewi ma en gartoy ko heewi inchallah so Allah jaɓi kono neɗɗo meeɗa sikkude walla meeɗa miijade minen Allah waɗi gila ko ɓooyi gila mboɗo Banjul mboɗo rewindi gueɗe mabɓe saaha mi nana yeewa ɓasina ndewi ɗon Atlantique hôtel ko golli ɗon golle baɗɗe fayde ɗon ɗo Banjul ɗo saaha mi nana dille baɗɗe CFA Dougou dille baɗɗe to Tortiya to Dia Banna to Ségala dille baɗɗe to Movia dille baɗɗe Congo RDC baɗɗe to Zambie baɗɗe to Afrique du Sud koɓe golli toon malinaɓe ɓooyɓe idi ɓe yaade guila 1800 e ko fawi ha 1940 ha 50 ko jamantere golli wadde tedduɗo ɗe keewi teddugal keddigal ngal ɓooyani koye ngal ɓurde tan yewta nde ngal teddugal ko ñanden lamɗo Makka ene hokka ɓiyum debbo dewgal ene hokka ɓiyum dewgal Allahu akbar mi haalde mawɗo Idrissa Ali Ba o sifnimi hen wonde somi juumani won sénateur ami walla woniɓe mawɓe amrinaɓe neldaɓe des jet privé yo ngar tawta e ngal dewgal Abbas dewgal ngal mawnude laaɗe neldaɗe ne mbawi heewde ɓuuri en welde hen ko laana ka lamɗo makko o neeli wi ya ƴettanam Ablaye Ndiaye Gounass Allahu akbar yo ummoto wonto awa tawte duɗo Dambour mi suusa haalde ɗon tan sa yi mi suusa kam yaltinde ɗoɓe nayoto ɗo ande dewgal ɓi lamɗo makko suusa yaltinde ɗoɓe nayoto ɗo ɗoɓe gone e yimde ɗo ndeke dewle keewa kono jiiɗa won nelda ko jet privé kanko e yimɓe makko yo o tawto e ngal dewgal ɗum ni wona kanko tan non ko nela e aduna kono heewi ko nela e aduna he ko nelaɓe aduna he jet privé jaaɗi no keewi ɗi jiiɓi ɗi fof ɓuuri weldemi hen komo Sénégal najo o ɓiɗɗo ɓalejo o woni Ablaye Wole Ndiaye sa ƴeewi teddude ɗe jaɓɓugol ngol e bismago heewingo ngo waɗna e jippude heewinde nde waɗna kanko e ndenka makko e kisal makko e ñamdu ndu e yardu ndu e sa fof jewte mabɓe e makko mbaɗa tampani mbaɗa ha sabba nangam o Abbas ndeke dewle poti tan ko inde dewle kono taggue ɗe potani damboɗe ɗi potani damboɗe potani won enen awoɓe dewle men koye laana wattano waɗe laana jobajo waɗa laana damboɓe ɗum wattano jiyaɓe mbaɗine pucci kono so tawi ko jet privé ji mbattiyade ne gatta yimɓe yo ngal tawta dewle en gandi ɗum noon wona seeɗa ngal teddugal ene mawna men no feewi won photoje noon min kam mi suusaɗe ɗon yaltinde ko saabi eyyi ala mi suusa saabu wo mi yeɓiraka kadi jomum tinani koye wittojam tan kemmi ɗo jiita ƴeew aɓe mbaɗani kamɓe foof o wona gamri ko nayade eyyi ko nayade e lamɗo makko wawi mbaɗani wonkoɓe kaala araɓe nanani ndeke enen an noon elli a suusa denɗo wona suusa denɗo rek kono ɗo nayno ɓe jiiɓinna toon aduna heeɓe guilay juif uji guilay américaine ummiɓe asiatique e kanko goto kam jiimi hen kam ɓale jeeyaɗo diwan o wiya noon woɓɓe ngalan jeeyaɗo hen wadde mi suusa ɗum yaltinde eyyi kono noon on jamma lenggi mabɓe ɗi ko lenggi belɗe no feewi jallobuji ne mbiyani tan no nayo eɓe mbi tan dollar uji ne caama mbimi delɗi malle mbi tan hayso ko hinde min dañi min pecco hinde ɓi lamɗo makko o Abbas ɗum ɗon ko teddule aduna o eɗen jettira ɗum Allah eɗen jettanamo Allah kanko Ablaye eɗen jettanamo Allah e dañde oɗo fartange mo ganduɗa jamantere ne heewa dañi ñalade Abbas sa ngaji nde kulli beeli mbeɓani jammuji ɗigue bomi sagataɓe lewle debina goto fof dañi samuno kala en jontanoɗo nden sa yi joni ñaaga Samba Daye nde malinaɓe jonta ene jaɓɓo yimɓe base winde yimɓe ɓe ganduɗa ko loso en kañen joƴƴinta yimɓeɓe en ƴetta commission omo idi jeede e dañɓe galle base kanko ñaaga Samba Daye mo gellejo biwam Demba Dongo ɗimme ɗo hokoƴe ɗo wonde jaatigui wiyoɓe mbimi tuɓangue jamantere yo Allah yuma yafodem Boubou woni beesa guena kanko je hôtel Bilba Sène jaarande sa Samba Faba Demba Faba
tumde badara jangel eli jokiri je junnade mara nyaade gelloji on dembo don ko limna kam sali mo pete je penda juralo nyalamaji mudum silay gisse nyalamaji mudum hakko mo bemba solona ba mu Jean-Pierre Bemba o do mo ganda hande ko sénateur ngaten e Abbas Eliman Amre demba Sidi Diaw mo hodango Mamadou Demba Sarr mo ge ali modi seppe sabango mi haako don mi wawa gaynude goto ben pop dañi nyalama mawdo kono hande o Allah fiili khalifa général kulluhum jamanteya do gonnen do Abdoulaye Madina Gounass Allah wala wi yo wano wayni alhamdulillah dum non mawdo Moussamba Diop en beltima hayes Allah vraiment en beltinomo cikkuden ko tan ke lamdo Dubai kono so tawi kadi ko lamdo makke hoore mum kadi noddimo e dewgal kono mi heɓani min keɓani haajude hinde ala no hindema hindema sala jeri inchallah kono mi jiɗmi wi tan ko vraiment enen belto taw ko haala Allah par ce que dañji ɓiɗɗo basorɗo mbaɗo hon daniyede haaɗan tan e golle ɗo gollanta e nokkuji ɗi kono so wiyama o dañi teddugal bangal hon dani teddugal ko tan wawi haade taw haala Allah tigi wayno ko waɗi luumo ko fate imirat kaaƴe ɗe ganduɗa hannde ko yeeyi 5 hen mammi haalane galleji luumoji ɓurɗe mawde aduna he pelle ɓurɗe mawde aduna he ɓooyani ko yano e nder ɗen luumoji mi waɗi pa nayejo tawa Abou Gaye min kala haala luumo no haala kañum ande ko luumo haye e luumo doɗen e luumoji min ko luumo yeeyoɓe kanke jahanmi mi jiiɗa e makko on jiiɗan luumaji ala min jiiɗa kanko wakkati sa waɗa hen makka kondolde makko Boubacar ala ɗon tan yana felmo sa fof hokke technique juuɗaɗo ƴakka so kaydi ya télé o hoto a jarama Abbas ɗon en jetti bandiraɓe foof en jarnima bandiraɓe foof yettudema jarnadema ma en gartu hen e wondemo international ɗum ɗo ko teddule ɗe kono wonde Abdoulaye Diamanté international mami holle ɗum e haalanma hayɓe jeeyi ɗum so tawi Allah lamɗo jaaɓi ɗum noon en dokkat aadi e yeeɓiyankoɓe men saaha goɗɗo inchallah ma en gartu e gande jarali artude spécialement e Abdoulaye Wolle Ndiaye mo ganduɗa o mafta bakal machallah kala biyowo mbimi walla kala mo ganduɗa ma ka ɓiɗɗo Afrique naji aɗa yiiɗi andude aɗa yiiɗi humpitade hol gonɗo Abdoulaye Wolle Ndiaye saabu omo jari andude omo jari jangguenede no fewi ha gandemo no fewi hunde yaade makko hono Amadou Guissé ko rende guilli ceelagal gandal mabɓe ɓoygal ko miñum Siley Guissé o jaadi makko no fewi poti ndongo goko mo galleyaɓe Amadou Diawli ndongo goto e sella makko ɓooyɓe wondude mo ganduɗa ko Amadou Demba Dali Niang fayida mo Ganguel Fiji ɓooti Bafale ceenoyoɓe wondude Jobas mo Sogue dindeje ñaar walla kelewaji wondude Dembel Sall mo ndendo e Kaƴel wondude hewɓe ganduɗa yalla yuma yafo Diallo Samba Hawa Samba Idi en jetti Samba Tiyas mo Wendu Ali walla Sidji Bamamɓe e woɗɓe yaadi makko hewɓe kono en jejjitta Abdoul Boɗejo goko mo cuuti mo Taccan Wuro Nayyi gondiɗo Demba Oldou Bañe ɓen gollinomo sirsukolle mbaɗde fayida no fewi ha gongol sala yeeɓi inchallah ɗum noon ha lawol konngol so jono ñaawi inchallah ma en gartu no mbiɗeni e gande jarali e kala saaha so Allah jaaɓi gam vraiment ɓeydade famminde bandiraɓe ko wona ko e dow mum nde wonno mawɗo Abou Samba Diop omo jari itade kadi ko andi ko tabakal machallah o salaki humpide ɗum renndo ngo ɗum noon yo Allah on ballo so Allah jaaɓi inchallah ha saaha pam